Ɗum noon, sikki alaa, caggal nde calminɗen renndo ngo fof, a jaaraama Ceerno Oumar Aw e winndannde maaɗa. Caggal nde calminɗen banndiraaɓe fulɓe ɓe, calminɗen banndiraaɓe juulɓe, calminɗen denndaangal jookli nayi winndere ɗi kala. Hiirde mon, hiirde men, yeewtere men Danki Yontaaɓe, hol baŋŋe mo naayori hannde e oɗo sahaa? Hannde eɗen ɓorno paɗe men, naaten e nder ladde he, njilloyoɗen remooɓe ina wondi e aynaaɓe, kono kadi njilloyoɗen banndiraaɓe ɓe gure dow, si tawi en kaali gure dow, woni musidɓe men dowriyankooɓe. Eɗen nganndi won geɗel ngel ngannduɗaa ko enen hingel koddi, e ngel moƴƴi e baŋŋe, e ngel boni e baŋŋe, e ngel heewi nafoore, kono e ngel heewi bonande. Te so ngel bonni, ko ngel bonni ko wonta feewtude. Banndiraaɓe fulɓe, njahruɗen ko to baŋŋe jayngol. Jayngol ko koddiijo mbo waawaa seerteede, nde tawnoo kala mbo seerti e mum, nguurndam ma ŋakkat no feewi. Kono kadi banndam en paamen jayngol ko gondiijo bonɗo mbo ngannduɗaa bonnere mum ina yaawi, te so heɓii bonnu wonta feewtu. Holto paaɗen? Paaɗen ko ɓeen musidɓe wonɓe nder ladde. Ladde fuɗɗiima yoor, durngol heɓiima, kono kadi gese puɗɗiima yoor. Ko ɗo wonnoo nafoore ngesa, ko ɓenndude nde wonnoo kala ko ɓenndi heewi ko yoorde. Kono kadi banndiraaɓe, ngannden ko wiyetee jayngol ko, si ɗum bonnanii joom ngesa, walla ɗum bonnanii joom galle, oon boniraama ko o waawaa heɓtude, o boniraama ko o waawaa feewnitde. Eɗen ñaagoo renndo fulɓe kala ɗo ɓe mbaawi wonde e nder winndere nde, nde ɓe mbattata haqqillaaji mumen e ɗum ko wiyetee jayngol oɗo koddiijo bonɗo mo waawaa seerteede. Denndaangal neɗɗo kala ɗo woni, alaa sago o wondat e jayngol, ɗum ko alaa e sago. Jayngol wondirtee ko alaa e sago. Kanko fof e wonde gondiijo bonɗo ko alaa sago o wondirtee. Nde tawnoo so neɗɗo wonii wondaani e jayngol, ñaamataa ko wuli, yarataa ko wuli, kadi e geɗe goɗɗe e goɗɗe ɗe ngannduɗaa ko maa jayngol tawee tan nde ɗe kuuntoree. Wadde en paami kay alaa corirgal, alaa daɗirgal, alaa deenorgal, ko maa tan ko wiyetee jayngol ko wonde. Kono eɗen mbiya banndiraaɓe ɓe, dawooɓe ɓe e geseeli he, dawooɓe ɓe e ngaynaaka he, e denndaangal ɗo ɓe mbaawi wonde. Kala mbo ina huuntora jayngol, yo o tinno woto o feccu sikke, yo o ƴettu heen hoolaare timmunde. Ko e ladde ngonɗaa aan musiɗɗo, ngonduɗaa ko e henndu. Eɗen paami henndu ko nawlum jayngol. Nde jayngol huɓɓi pop, henndu heewi ko jaabaade. To henndu noon duysii jayngol, banndiraaɓe sehilaaɓe, neɗɗo waawantaa ngool. So a noddii faabude, faabu arata tawata ngol bonni ko ngol bonnatnoo. Wadde hol feere, hol yiyannde, hol miijo ngo ƴettaten ngam reenaade oɗo koddiijo bonɗo mbo en mbaawaa reenoraade ɗum si wonaa peeje, kono wonaa seertude e mum, en mbaawaa seertude e makko. Ndeenorten oɗo koddiijo biyeteeɗo jayngol, aan gaynaako, so tawii mbaɗa kono yogo e aynaaɓe ɓe ngannduɗen, woni ƴettooɓe gooŋeeje gerte duppooɓe tawa koye nder ladde. Eɗen nganndi ina jeyaa e ko sumata ladde, duppude ina tawee heen. Ina jeyaa e ko sumata ladde, jumooɓe ina tawee heen. Ina jeyaa e ko sumata ladde, fiimooɓe ina tawee heen. Kono hay nii joom ngesa e hoore mum ina jeyaa e sumooɓe ladde. Wadde hol feere fotnde ƴettee? Eɗen nganndi yoga e yimɓe annduɓe bone jayngol no foti. So eɓe kuuntoroo jayngol, ko idii fof ɓe pitta haa laaɓa. Kono kadi ɓe ngasa haa ɗeɓa luggiɗde seeɗa, tawa ina yaaji, tawa so a huɓɓii ko nder, wonaa henndu fof waawata hoccude ngol jayngol weddoo ngol. Wadde banndiraaɓe, Hade ko neɗɗo waɗata siki sakka e gollirde jayngol, yo tinno ƴettan ɗum peeje. Nde tawno so a sumi ladde, ko idi fof a bonni orori ko ñamatno. Ko rewti hen jayngol koko yaawi koyngal. So naati e ngesa a bonni ngesa. So a bonni ngesa a bonni nguuri. Kala mo bonni nguuri on bonni galle. Wadde bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe, ɗeɗo geɗe fof holno ɗe joworto e dow neɗɗo gooto? Hay so o wi'aaka o waɗaaka, tawata ko kanko hoore mum on foti anndude o bonni. En paami ko reenaade ɓuri safraade. Wadde holno kontinirten waawde reenaade ko wiyetee jayngol ko? Banndiraaɓe sehilaaɓe tedduɓe, reenaade jayngol ko reende hurumma, kono kadi reenaade jayngol ko reenande banndiraaɓe hoddiiɓe hurum maɓɓe. Nde tawnoo ko fof en ndenndi, gooto fof yo salo idaade ɗum bonnu banndam en. So tawii aan gooto a woni sabu bonnude ko fof en ndenndi, hay so a waɗaaka a wi'aaka, anndu kam aɗa jogii gacce e nder bannde en. Wadde holko njiɗɗen wiide? Njiɗɗen wiide ko aan gonɗo e ngesa, ka jaroowo ataaya. Eɗen nganndi ataaya ko jayngol. Aan gonɗo e ngesa, ka kuntortoɗo jayngol, yoga e nokkuuji mbela keɓa ko laaɓi. Kono kam eɗen nganndi won nokku ɗo heɓata huɓɓude. Wona ndiyam men tan ɓolam waawani ɗum. Eɗen nganndi nokkuuji men kadi ina heewi heen ɗo ngannduɗaa alaa koninkooɓe faabu to baŋnge jayngol. So tawii jayngol huɓɓii, nde ɓeen noddate haa keblo, ngimmo ngara, nde tawnoo eɓe nganndi ko ɓe nootoytoo ko, ko ɗum woni, heɓe so ɓe noddaama ko maa ɓe keblo. Ko noon tigi, banndiraaɓe sehilaaɓe tedduɓe, haa jooni eɗen ciftina banndiraaɓe ɓe ko yeewtere men, yeewtere mon Danki Yontaaɓe, tawa ko faati e ngonka men oɗo sahaa. Eɗen nganndi oɗo sahaa so heedi, ladde men fuɗɗiima yoorde, ko enen mbaawi reenande koye men ladde men, ko enen mbaawi aynande koye men ladde men, kono ko enen kadi mbaawi aynude cuuɗi men e galleeji men haa e gese men kala. Mbiɗen denndaangal gure nde ɓe mballondirta, eɗen ñaagiiɓe nde ɓe mbattondirta haqqillaaji, joom en gese e aynaaɓe kala, ndennda kaɓo ɗum ko wiyetee jayngol, ɗum ko wiyetee cumu, nde tawnoo cumu ina ɓalwi haa ɓurti. So tawii ɓe kaɓiima ɗum ko wiyetee cumu, ladde nde deeƴa, nde hisa, nde heddora, gese ɗe kisa haa ɓe ngaynita. Eɗen nganndi ndunngu ko huunde muusnde, haa teeŋti banndiraaɓe ɓe ngannduɗaa wonanɓe en e gese, tawa ko gese ndunngu, ngona e ngesa lebbi 3, lebbi 4, yo Allah danndu jayngol ara bona ɗum e nder waktu gooto. Banndiraaɓe, wadde ɗum ɗo ko huunde hulɓaniinde. Huunde hulɓaniinde, jarnde wattude haqqillaaji, yonti oɗo sahaa, banndiraaɓe ngimmo, ɓe ndaro haa ɓe tiiɗa, ɓe ndado. Gooto fof ƴetta pellital wallude goɗɗo o, kono kadi ko wallude hoore mum, ngam reenaade jayngol e reentinde jayngol. Eɗen paami jayli ɗi keewaani haade ɗoon tan. Jayngol kuɓɓungol ladde fof ina heewi rewande gure gonɗe nder ladde, yo Allah danndu. En ñaagaaki ɗum Allah, kono noon haɗaani eɗen kaala ɗum, eɗen njeewtira ɗum, ngam gooto fof siftira, siftora ko o yejjitaano, ngam gooto fof ɓeyda waɗtude haqqille mum e waawde faamde jayngol ko koddiijo bonɗo, jaawɗo ko bonnata. Te so tawii o bonnii haa parii, e nder 100 ko jayngol bonni, paamon waawi heɓtaade heen ko geɗe tati walla nayi. Hay ɗeen so keɓtiima, tawata ko mbaadi mum wayliima. Wadde en paami jayngol ko bonnoowo bonɗo, mbo hono mum alaa. E sikke alaa, joom ngesa yo daro reena ngesa mum, kono kadi daro watta haqqille e denndaangal neɗɗo kuntoraɗo jayngol, o walla ɗum haa gollira ngol jayngol tawa caɗeele keɓaaki. Gaynaako kuntoraɗo jayngol yo tinno daro, o reena no o foti huntoraade jayngol ni, kono kadi o walla banndum hono makko reende, tawa wonaa gooto fof wiye ndeenanmi tan koɗo am, jayngol am ndeenanmi. Nde tawnoo so tawii jayngol ɓoccitiima, natti won jayngol neɗɗo gooto, wonti jayngol aduna fof, hay gooto anndaa gongol dartoroyta. Banndiraaɓe, wadde ɗum taki cuɓiɗen hannde yeewtere men faanude ɗum e jayngol. Yo Allah dandu en e bone jayngol, sabu ko koddijo bonɗo jawɗo mbo golle mum yaawi, kono kadi so bonni ko bonni ko wawaka heɓtede. Dow jeeri oɗo nokku biyaɗo Ferlo Yesi Boyli ko gila nde celli wendoɓe ndilli Sewa Karlal Moussa Latali Yabba Jaruje Naɗo. En paami yoga e nokkuji jogiiɓe koninkoɓe faabu to fati bangge jayngol. Ina heewi so tawi jayngol dilli, nde wonno kamɓe koɓe anduɓe holko woni jayngol, eɓe gandi holko woni caɗele mum, ko ma ɓe keblo ha ɓe timma, ɓe puɗɗo yaade, fortoyaade. Keblantoɗo ko fadata, mbela so tawi leeli so ari ma won ko o nafi ɗon. Hade noon ko jooɗotoɗen eɗen pela, ɓe noddama kono ɓe ngarani, walla ɓe noddama kono ɓe leeli ar, ko kebloɗen enen e koye men, keblen koye men, keblen gure men, keblen sukaɓe men, keblen wondiɓe men, keblanoɗen jayngol, mbadden hen rentade. So tawi golle ɗe gollirama ni, ina hasi Allah e wonde moƴƴo, ma en keɓ hen ko ina wallita, ina hasi ma en kis e ngol ɗo jayngol bongol bonnoyol e kala saaha. So tawi en giwti to bangge ladde to, gartuɗen koye nder gure he. Bandiraɓe, oɗo waktu ko waktu ñooktude ñooko ñooko, fittude ha laaɓa, radade nde tawno eɗen gandi yoga e nokkuji so ndungu o ndungi, huɗo ko arat hako ɓatto no feewi. Wadde si tawi huɗo ko ɓattima, yahi ha oɗo saaha yonti, huɗo yoori, yo fitte, galleji ɗi keble ɗi pewne ha moƴƴa, goto fof fewna nokku mum ha moƴƴa. On saaha kala ko aroyi, tawa kam ina waɗana, ina jogana feere, ina wawi surede, ina wawi wallondirede, tawa caɗele kewata. Nde tawno noon eɗen paami tigi hoddira Allah daɗatako, kono en paami heblade e rentade ko ñawdorgal cellungal, kewngal nafoore, ngal ganduɗa so tawi neɗɗo huntoringal, hewani dañde hen caɗele. Eyyi, ko noon tigi en coynima bani men debbo Girlajo de woni Houleye Hamidou Almadda. Eɗen tombi musidɗo men de Kalidou Oumar e bambaɗo cosaan Demba Yero Malal. En calmini Aboubacry Ba, gorko joom juɓɓudi. Ko noon ne kadi Ceerno Abou Tamboura ina wondi, Ceerno Issa Diallo. E Sar Abdoulahi Sarr, ko ɓeɗo tigi ɓadi en oɗo waktu. Kono ha hande ko siftinde bandiraɓe ɓe, eɗen jokki nde immiɗen e ladde he, gartuɗen koye galleji he. Si en garti e galleji he, eɗen gandi oɗo waktu yoga e yimɓe ko yaltoɓe e galleji, dawa ha laaɓa, heddo cukloñ tan e nayeɓe e nder galleji. Eɗen ñaago bandiraɓe ɓe, so tawi eɓe dawa, yoɓe tinno ɓe mbatta haqqille. Mbiɗen oɗo saaha, eɗen gandi golle kewɗe ina e ladde he. Wadde si tawi bandiraɓe gimmima dawde e ladde he, ɓe kewi woppude e galleji he ko cukloñ toksoñ ina wondi nayeɓe. Eɗen ñaago bandiraɓe wota hay goto heño, wota hay goto hawju. Neɗɗo fof so fini haade mum daw, yo immo law, ƴetta golle muɗum fewnaɗe ha moƴƴa. Wota hay goto woppit cukloñ e nayeɓe e jayngol ɓolol. Saka ina yaha, wiya dawigo woɗɗi, anda ko woppi keeci mum, to woni to ina golla golle muɗum pewata, saabu haqqille o nana heddi wuuro e sikki sakka. Kono kadi to gollata to o gollata ko moƴƴi, ambono woppi to wuuro to anda ko woppi toon ko ɗum woni, te ko woppi ɗon koko laaɓani. Mawɗo hay si ina ƴoƴi, doole kewani. Cukalel doole kewani, hakkille ala, ƴoƴde haalaka. Wadde eɗen mbiya yimɓe ɓe, dawoɓe ɓe e ladde he ngam walloyde remoɓe mumen, jambaroɓe mumen, dariɓe, dadiɓe, cuusi ndungu, muñi nguleyki e toɓo, ndemi ha woodi ko heeɓi. Ɓen walluyoɓe ɓe, haade jomum daw, yo tinno ƴewto golle galle mum. Kala ɗo jayngol woni yo ñif, goƴa men ɓuuri faade ko e bangge jayngol. Eɗen gandi jayngol o ɗo waktu tawata ko ina ñaaɗi, ina yaawi. Ha hande ko siftinde bandiraɓe, ko yewtere men, yewtere mon, Danki Yontaɓe, ɗo e weltare ɓiɓɓe fulɓe. Sikke alaa, banndiraaɓe, alaa sago paamen ndunngu fof e muusde, ndunngu fof e welde, ndunngu fof e heewde nafoore. Nafoore ndunngu ɓuri wel faamde ko ceeɗu. Wadde so tawii arii haa yettiima ɗo wiyetee dabbunde ɗo, eɗen nganndi nafoore ndunngu fuɗɗotoo feeñde ko dabbunde. Yontii gooto fof jaɓa jeyeede heen, jaɓa waɗde fodde mum, jaɓa wallondirde e banndum en ngam waaw gaynude ɗee ɗoo golle. Eɗen nganndi golle gese ko golle ɗe njuutaani, kadi ko golle ɗe ɓooyaani, kono kadi ko golle keewɗe nafoore. Wadde so ooɗoo waktu yontii, aynaaɓe ɓe yo ndado haa tiiɗa ngam wallitde joom en gese ɗe. Eɗen nganndi ooɗoo waktu so neɗɗo bonnanaama, hankadi kanko alaa ko heddori. E kono kadi heddiiɓe e galleeji he, gila e hoddiiɓe haa e sehilaaɓe, gooto fof yo daro waɗa fodde mum ngam wallitde ɓeen joom en gese no mooftiri ko ɓe ndañnoo e ndunngu he. Nde tawnoo si tawii gese ɗe ko dañaa toon ko artiraama e wuro he, wonat nafoore wuro ngo. So tawii ladde nde hisii to bannge cumu gila e puɗɗooɗe, eɗen nganndi ma wood ko seeɗi heen, tawa aynaaɓe ina ndañira ɗoon fooftaade seeɗa. Wadde nafoore ndunngu ko ceeɗu tigi ɗum ɓurata welde. So neɗɗo yiɗii jooɗo e nder galle mum, ɗo batorki mum ɓuuɓki, mbaɗki faayiida, ammira baraaɗe, cukloñ e rewɓe, taaro ɗum, nayeeɓe, kañum e hoddiiɓe, jeewte belɗe juɓɓuɗe ina njeewte. Holko addata ɗum? Ko ma ɓernde deeƴa. Holko deeƴnata ɓernde? Gaynaako oornuɗo ina anndi ladde nde ene waɗi ko dure, so artii wuro ɓernde mum deeƴat. Oon waktu ko ceeɗu gese ngala. Kono kadi oon demoowo gartirɗo ndemri mum haa nder galle mum, alhamdulillahi rabbil alamina, ndemri ndi ina hisi, golle ɗe ina moƴƴi, fof arti, moni fof dañi geɗal mum, askal ittaama, naɓaama ɗo foti naɓeede, ko heddi o waɗi nder galle, o waɗi e fawru. Eɗen nganndi sarsarɓe heewɓe, so tawii fawru ndu heewi, yeewtere mum welat, jeewte mum keewat, oon sahaa kala ko yeewti ina jaɓee, te kadi ina faamee. Wadde banndiraaɓe, ɗum woni nguurndam men, ko ɗum woni nafoore men, ko ɗum woni ko potɗen daranaade. Alaa sago ndaroɗen so fuɗɗaama feewne, gooto fof yo jaɓ won peewnoowo. Kala peewnuɗo ko hoore mum feewnani. Ko ɓurɗen salaade wota won tan, ko ɓurɗen salaade wota won tan miin de, ɓayde mi waɗaani ngesa, so ngesa kaari boni heɓa anndi alaa banndam en, wota en mbaɗ noon. Yo yimɓe ɓe njurmondir, ɓe mballondira. Yurmondirde wonata e haala, wonata ko e golle. Yo neɗɗo salo, miin de ɓayde mi wonaa gaynaako, ɗo ɗi njiɗi fof yo ɗi kuccu, si ɗi njaggaama, ɗi uddaama, walla si ɗi toon mbaraama, ko heɗi nganndi haajam alaa heen, alaa, wota en mbaɗ noon. Yo yimɓe ɓe tinno, ɓe njaggondira, ɓe mballondira, no ɓe nguurdi, nguurndam mumen moƴƴa, nguurndam ɗam waɗa masalaha, nguurndam ɗam waɗa teddungal, koddigal ngal wela. So waɗi kala kawruɗo e goɗɗo, ɗum jaran ma tardude, jaran ma daraade, jaran ma haaldude e mum. So waɗi kala jaltuɗo keddiiɗo toon o, ma waaw jaggude ko ngaccuɗaa ɗoon ko. Nde tawnoo si tawii neɗɗo ina ma raara yitere njurum, ina yi'a e ɓernde mum yiɗde, oon neɗɗo on mbaawaa seertu. Oon neɗɗo kala ko mankirma, omo waawi mankirde ɗum. Wadde banndiraaɓe, tinɗen e koddigal ngal. Eɗen nganndi to ladde to ko enen, to wuro to ko enen, kono kadi haa e cuuɗi he ko enen. Gooto men fof ina ñaaga nde o tinnoto, o walla hoore mum, walla banndum en, tawa golle ɗe ina njahra yeeso no haanirta ni. Alaa sago si en njurmondiri, ma won ko ndañɗen. Alaa sago si en kormondiri, ma won ko nafi en. Wadde njurmondiren, njaggondiren, kormondiren. Ko noon tigi, Aboubacry Ba, Allah jaaraama, a jaaraama, nde mbaawɗaa addande ɗo dental ngal denɗi men, woni Bari Jaari Guja. Ko oon tigi woni ambassadeur ñebbe. En mbiyii mo bisimilla makko ɗo e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, bisimilla makko e nde ɗo ñalaande aljuma, bisimilla makko e Weltaare TV, kono kadi bisimilla makko e weltaare ɓiɓɓe fulɓe kala. E sikke alaa, ɓiɓɓe fulɓe, ɓeen ɓe weltaare ɓiɓɓe fulɓe, Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sow Mamadou Ibrahima Sow, mi salmini on. En gardi waktu he haa ɗo. Eɗen ñaago bandiraɓe ɓe yaafuya no feewi. Nde tawno en kaalino ɗum gila to hoore fuɗɗode to. Neɗɗo ina wawi haalde hunde, tawa ina feewi e makko, kono tawa ina ŋakki to bangge heɗotoɓe. Neɗɗo ina wawi haalde hunde, sikka ko noon, tawa wona noon. Ha tengti e oɗo kaalowo kucciɗo e mon, woni Sow Mamadou Ibrahima Sow. O haaliri ko yidde, kono wona gandal. Nde tawno eɗen gandi so neɗɗo haaliri yidde, ina wawi haal ko yiɗi, tawa wona ɗum keɗinoɗo o fadi. Kono paamen tan fandare haala ka fof, kala ko neɗɗo nani hen ko hawrani yidde mum, enen de en mbeɗi ɗum jungo nde o wurtata en, o fewnita en, o wallita en. Eɗen ñaagui renndo ngo dendagal nanɗo ko fotano haale, nde o artata ha ɗo men, o itta en e majjere, watta en e lawol peewal. En calmini weltare noon gila tan ɗo dingiral ngal fuɗɗano ɗo ha yetti ɗo ngal yahata ɗo oɗo saaha. En mbi'i jam e kisal yo won e men, wona e dendagal ɓiɓɓe julɓe to mbawi wonde. Ɗum noon, bandiraɓe sehilaɓe, eɗen coyno ɗo joni bani men debbo Sokhna Aissata Sow, ceerno debbo. Min mbi'ima moƴƴere Allah yo won e ma, wona e dendagal pulago o fof. Ɗum noon ko giɗo mon, sehil mon, Sow Mamadou Ibrahima Sow, arno yewtidde e mon, tawa ko toɓɓere men, yewtere men wi'etende Danki Yontaɓe, nde kewɗen wadde aljuma kala so yeehi ha oɗo saaha heedi. Ɗum noon bandam en aljuma garowo si hawre welede Allah.